horam horam a baybe dale yurume hewallam sura awanu Allah wallu en ko dendanten do ko bobe anda dum wana sera hemum anda wana seeda hemudum nangira dum piwmudum o laara biido no wado ye o ta laaraani cerno Musa Dinga laaraani Hammadu Sinca cerno laara cerno Ahmadu Saidu Balde ko wino mbo yaara mere ko wino mbo watta mere bayno makko wino en badoy bobe wona ko cerno men laari do si Allah jabi on tuman hepta ko metti dum wiiraami sikana ko kaari en biirani kala biido mi sikana ko kaari en biirani wallahi ko on darda wona cerno Ahmadu mi sikano kaari en darto yeso amen lebali wallahi ko makko jaari darda wona cerno Ahmadu darda awa di yurumini di nonno Allah itan en di kono non di kattale ben ko meden ko de goddo wi no izal kalbu lam yuzika illa nabahu fadahu ila yawmil qiyamati yamba mo se tawira wa anu ala ko bitinirma se wona bo hali mayrudi tankindu don no wa do ha darangal rawandu di habba cenji mum di wawra murade di mawha hada mamurade wobbe ko biira en warakat en wadde ko wadi bay ko wadi batteni warakat en yaade ko jaaren ko ko dawade kuma di he cenji don di mayara bobe wara huldu dum ne ato nyaani nanga nangi deda ko ni de gando o wino o da wi o fardu sukuti ala fardhi al azaa sukmunde dar yaskutu juruhu lakin yanqul alam ah moy he awa moy o de jere butune de heddo ano bitina ha ano musse ha ano deji mo wi ko nyaawde moy sabu yu wanne de ka yerengat ko no musu wodi hala ro der e ho nyaande wo enen bi e goddi din keji enen mubi han ko gongide ko non non woko kolluden wombe ko he gonga ganden gonden en to nyaali en jattaaki en gaybi nani ko men ko darani den ko cerno men wi ko battenin taw dum hulbinaaki en awanu Allah newnan en walla en surra en reena en faabo en boyno non dayre he nyambi majjini di men di jikuuji men keseji kewdi maddi dayre he nyambi majjini di men di jikuuji men keseji kewdi maddi cerno deji mi ka kany kala windika burbe kam andu de rangon do dum non bay ko non tawa dum di nana di wattana yila ko ko woni nyambi he ko woni dayre sabu ko dayre he nyambi majjinidi mendi jikuuji mel keseji kewdi maddi awa di batteneji la dum non halaka forano ni fodde ko non Allah newnan en mo surra en mo reena en be men yeso be darani be dum no Allah boynan en be yeso men Allah boydina be khalifa meden no Allah dandu be boptugol danda be boptinagol danda be fanna fere he baraka no laado Allah sallallahu alaihi wasallam he baraka shekh tijja radiyallahu anhu no Allah dandu be men mawbe ko jeebo en fi kulgol goddum makko wi no jeebi do yimbe mum he khoyre mayra basal mo hulno han e gal do mayara jeebi do yimbe mum he khoyre mayra basal mo hulno han e gal do mayara wona basal hulnuma ko wadi buri jawdi dum non assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh usi ho si be men be madina be ngodi alluwam ah be jamiri no en jangu joni ha gero den beru ko Allah hoddiri no en baawdo jangude ko neddo ko beru ko waawi ko ko dum etto ha beru ko baawden do ko en getto dum bi di di heppa di happa ha kono hatta woda ko henya don seeda ha do ko bin ko dirchande didi jogi den do dirchande pula he dirchande arab en gidoran non de donde sabu ko de woni sabu ha kawrirden do do non boya ma windede karale purarde en kam joni en birayo de bowak kon non e bama wowrede hoko hadide binde do ko ha woda ko henya do sabu ko allu angal fori non o ngal burduna wod buranno ni yaje do ko waju cerno meden wonni waju cerno men to mamel bihirane ulure e guluje didi he sappo e nay de windano taygeje bo waji nonde taygeje di jula tawano be piu jiine do han ciwro rat halaka dum ko e durnde hawruno dire 2014 cettiel he waju makko e binduden do ko ha keben no garden gaga pandi den gasab ko ga o han woni windande meden ha